dingiral rewɓe. Nde yewtere yo fillitande. Minati Diallo. Tedduɓe heɗiɓe refi fulfulde bisimilla mon e yewtere men dingira rewɓe. Toɓɓere yewtere nde hande ana haala fi alhaali dolugol walla yenugol e cukaloy ndewoy pamaroy e nder leyɗe men. Eɗe jonte ƴaɓɓiɗe to Guinée cimtol pelle daraniɗe hakkeji rewɓe kolliti ko ɓuri sukaɓe temere ɗiɗon dolama e ley cuuɗi janginirɗe ɗi e ley nde hitande ujunaje ɗiɗi e noga e nayyi ƴaɓɓine nde. On saaha Sénégal sukaɓe ɗiɗon goto e mabɓe mo duuɓi 9 yenama heeɓi reedu goɗɗo o maayi e o fitina e kolol na e mbiyan festival dari to cadde debbo mo duuɓi 17 yenama ɗum tawtude ko waɗuno e lebbi ƴaɓɓide ɗi to Mauritanie ɗum fof ana hollita ɓeydagol ɗi fitinaji na e mbiyan toñugol hakkeji rewɓe e ndimako maɓɓe e jonde nde eɗen jaɓɓi yimɓe ɗiɗon no Ourey Ba jeeyaɗo Guinée o horejo fedde Amali daranide haɓanade hakkeji rewɓe. Binta Diallo Sénégal najo ɗum woni golle muɗum e fedde noddirande dafadoy e wolof. Yewtere nde joɗike bisimilla mon e heɗade. On puɗɗiran jaɓɓade Ourey Ba mi jowtima. On jarama. E balle ƴaɓɓire ɗe on jaltini cimtol kulɓiningol e alhaali dolugol sukaɓe rewɓe e cuuɗi janginirɗe ɗi. Sifana min hen yoga. Ko woni feƴƴude kon ka leydi lagine ga dolagol fayɓe ɓen sakkitora warugol ɓe. So dolagol ngol ɗum ɗon no ɗuuɗi gila law kono joni dolagol ɓe ngol sakkitora warugol ɓe ko ɗum ɗon tawi min anda joni ko honɗum min wiyata min tawi ma min immo min ɓurta immagol daro ɓayne ɗen inni dari kono min ɓurta immagol daro e andintina sariya on ko ɓe wonani ɗo kadi ko gollugol kono ko ma yimɓe ɓen wona en sécurité particulièrement fayɓe men ɓen e ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Limore nden no ɓuri 220 ɗum ɗon kadi hay ko statistique ji ɗin noon haa début décembre donc min waɗali taw statistique ji limore mois de décembre nden mais hay ɗo ko 221. Donc ɗum ko iwde janvier yottade décembre. 2024. 2024 hari ko ɗum kadi ko han fin novembre début décembre min waɗali taw 6 mois de décembre on par ce que miɗen recensude données ji ɗin ittude intérieur ha Conakry ja. Onon e miijo mon e tefoje ɗe gaɗuɗon na holko woni sababu ɓeydugol adadu dolugol paykoykoy? Meɗen hooli ko ɓay sariya on ala e appliquede no haniri no lagine no foti luwaji innuɗi si a doolike payku a doolike ñan goɗɗo ɗappina ittude sanction on ko ittude 5 ans de prison haa 20 ans dépendamment de l'ampleur si goɗɗo lutti e muɗum ɗum ɗon ko réclusion à vie komin andi kon lagine ɗo komin constate kon kolo wonaɓe doolede ɓen wonɓe doolude ɗen payɗe ɓen e alaka e sanctionnede no hanniri non woɓɓe hay alaka e nangede si ɓe nangama kadi ɓe alaka e sanctionnede ɓe alaka e jugede ɓe alaka hay si ɓe jugama dow so ɓe naati ka kasoji tanki tan e nder ko neeɓa ha yiitoya kadi on tigi no ka yaata donc haray ko noon min faalayo ɗum ɗon haray yo haaɗu meɗen taggini ko ɗum ɗon ɓuri wadde no ɗuuɗude par ce que si ɓe andi si ɓe waɗi si kadi ɗon piiji haray kamɓe kadi hannde kadi avenir maɓɓe on woni compromis liberté maɓɓe on woni compromis woɓɓe maɓɓe accay min innaali fof accay kono ɓuytoto bu. Binta Diallo mi salminima. Mi salmitimama. Pelle daraniɗe haɓanade hakkiji rewɓe Sénégal ana gondi e mette caggal yenugol e wargo suka debbo goto e ɗe balɗe ɗo Sénégal. ɗum ɗon ne muusi tellement ene muusi kala yummiraɗo ene muusi e kala debbo ene muusi e yimɓe fof association mo gonmi o minen ko ɗum ɗon tan min kaɓoto viol uji batteɗi e violence uji batteɗi cukkalel cakkitingel waɗede violé ngel ɗo e warangel ngel ɗon haydara ala ko namdi so yahani to boni koko jooɗi tan ene fada mawnum ɓe cuh gorko goto tan mo ganduɗa ko sayi ɓe ari ɗon ƴettimo funtimo nawimo galle makko waɗimo ko wattamo ko ha pari kadi warimo ɗum ɗon woni muusali ɗiɗi e yummiraɗo te ɗum ɗon ko foti iwde ɗo e Sénégal kala tuhlel baɗangel violé kala baɗaɗo violenté wona ade violo sax déjà kala mo ganduɗa ene fiya waɗa violenté tan foti ko sukede duuɓi kewɗi tax loi o nan ɗo loi wi ko poɗɗa ko sa waɗi violé neɗɗo poɗɗa ko sokede 10 ans minimum 10 ans fayi ha 20 ans te ɗo ni ya loi o yimɓe ƴettani ɗum sax mbaɗi ɗum e hakkillaji mumen nek duuɓi sappo so ittama e duuɓi ma hankantin an a gayni donc yimɓe mbaɗat violé yimɓe no beelira après so pari
ngoppe sa pari ƴewanada excuse mbiyeɗa aha tagi cuhlel ngel o waɗi viol ko waɗano drogue ko waɗino ni wondano e hakkille mum te alors ko ɗum ɗon ala excuse yimɓe yo ngoppu yo jalte ɗum ɗon ƴettude prétexte ene pawana ɗumen waɗoɓe violé ɓe yoɓe jalte ɗum ɗon yalla a miijo maɗa laamu Sénégal woni ko ɓamali peeje kanɗe jaatin e tabintinde ngol sariyawol fewde e yimɓe waɗoɓe ɗi fitinaji état o kay mesure o ne heddi ko ɗum addi waɗoɓe violé ɓe ɗum addi tagi ɓe ɓeyɗo eɓe mbaɗa violé yimɓe ɓe loi o hannde laamu o waɗa tulat waɗa ɗum appliqué par ce que mi woodi ngannda preuve aji peut être ne manque peut être preuve aji manque peut être yimɓe kadi des fois ne mbaɗa accusé neɗɗo ɗum ɗon eɓe kulu mais neɗɗo kala debbo baaɗo jooɗaade waɗi accusé wi neɗɗo an waɗi kam violé ça par ce que ɗum ɗon ko waɗi jooni nag juge o kañum so yii haa waɗi décidé ne ko viol no woodi waɗi attesté ne ko viol no woodi donc ɗon loi o foti waɗeede appliqué à la vigueur donc ko laamu o kamɓe poti ƴewtude loi o so ɓe ƴewti loi ɓe ƴeewa procédure uji ɓe ƴeewa ndax juge uji nana mbaɗa appliqué loi o ko wii ko est ce que tamit juge uji nana mbaɗa appliqué loi no par ce que a yiyat neɗɗo dañi pouvoir soke so sokaama ɗon e 1 an 2 ans walla ɗon e quelques mois yaltine après jiitaa ɗum e men taw ko onon ngoni koñ goto quartier jiitaama toon sa yiitimo ɗon après kadi wonta kadi scénario viol o ne arta hakkille ma après suicide ne waɗa walla sa ƴetti heen reedu beddoɗa ɓiye sa weddi mbiye sa pari naweɗa tampenal guddeɗa to donc loi o ne foti ƴewteede wartude e ma Oureyba holko ballal woni ko sukaaɓe rewɓe doolaaɓe keɓata e bange fedde moɗon nde tenti e jokkugol maɓɓe jande safare kañum e sariya amen ko men ɓuriti kon immagol daro fi muɗum ko wallitagol ɓe kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓen psychologie accès psychologie ka bangal hakkille te a heɓi si ɓiɗɗo ma na ɗum proche de ma na ɗum mo annduɗa na ɗum ɓiɗɗo ma heɓi sifa ɗin saktendiji ɗin doolede an tigi hannde kadi sago ma hara a maray on ɗon ka yahata wo ka wondi ko tawata on wonda onon ɗiɗo hannde kadi hara ɓernde ma walaji ko sifa ɗin eddigi ɗon ɗo ko hannde kadi ko min woni dogude fi mum kono sariya on waɗira golle mum ɗen min wawata hannde kadi innugol ɓen ɗon min wallito to woni victime jon paramɓe ɓen ko ɓen ɗon haray wallata ɓe psychologiquement si no ɓe remettira no ɓe surmontira no ɓe dikkira e muɗum par ce que wontana e wontigi nonare wontanama e culpabilité inna asa ɓiɗɗo an o mi yaccano mo yahi ɗo ɗum ɗo waɗatano wona woni wosi goɗɗum heeɓi payko ma inna ana ɗum simiɗo tonnu simiɗo wonduno e makko ton alors que en yi buyno doola hara ɓe wonduno e mawɗo maɓɓe on ka nder juulirde na ɗum ka nder église on tigi yalta inna no yaade ka hurgo na ɗum paykun kun hara no wondi e koto mum hari e ubien jajirawo mum ko kañum yehi tun ka hurgo ko heeɓi ɗum kon heɓoy ton Binta Diallo fade meɗen yoppodirde onon ne fedde moɗon nde ana walla ɓe rewɓe heɓuɓe hono ɗe caɗele na tooñe emin liggodo e association goto wiye association des juristes sénégalaises woni ɓe ngannduɗa ko rewɓe jogi ɗum association des juristes joni somin dañi ay kawji viol ɗi ngannduɗa min nganndi ɗum min jii ɗum e réseau sociaux yi min jaha min mbaɗoya enquête aji amen min jaha min ƴeewa cause o min ƴeewa preuve uji min ƴeewa ko tagi ɗum ɗo taw ne waɗi adhéré komin nanata e réseau sociaux ko goonga ne woodi min ƴetta mbaɗaɗo viol o min mbaɗoya ɗum référé association des juristes sénégalaises ɓeɗon après ko ɓen mbaɗata procédure uji keddi ɗi woni yaade juge o après yaade médecin ji mais ɓe toppito kayitaji so ala avocat ɓe ƴewnamo avocat ɓe ɗum ɗo ɓe toppito fof kono ɗum mais minen min mbaɗata ko sensibilisé min ƴettoyat kawuji viol ɗi somin gaddanama ɗum min ƴetta min mbaɗaɓe référé association par ce que ɓen mbaɗi compétent pour ɗum ɗon pelle daraniɗo wallitade hakkiji rewɓe wana carti seppo gam hollitinde mette mabɓe e ko woodi waɗede e cukaloye ndewoy koye e nder Sénégal yalla e ngo seppo ngo gaɗoton hande ngo holko woni noddago moɗon faade e hooreɓe leyɗe Afrique fof saabi ɗum caɗele patuɗe e rewɓe wonɓe e leyɗele ɗe fof ɗum ko Afrique fof foti ko ummade daro haɓa ɗum ɗon pour ɗum ɗon yo nattu e leydi he e aduna he par ce que wona e Sénégal tan comme no mbirɗani ko Afrique no fiisa gueɗe fof nana hay Europe nani toon mais comme ko Afrique gonɗen africain ji fof foti ko ummade daro kaɓe mbaɗa ay marche uji mbaɗa ay sensibilisation en pour ɗum ɗon yo nattu e Afrique he par ce que ene muusi te ko rewɓe tan mbatte ɗum kala tan jaaɗa a yeehi sa yeehi Guinée a yeehi Mali a yeehi to mbaɗa hunde fof debbo ala toon pouvoir debbo hunde fof kañum fawate debbo sukaɓe ne mbaɗe viol sukaɓe tokoɓe ɓe ganduɗa dañi ay duuɓi ɗiɗi ne mbaɗe violé mawɓe resaɓe fof ne mbaɗe violente donc ɗum ɗon no foti nattude Afrique so ɗum ɗon ko rewɓe foti haɓede ɗum ɗon so yimɓe mbasata haalde ko ɗum tagi ɗum ɗo ɗum ne waɗe répétitif ne ara tan ne arta tan ne waɗe tan yimɓe ne mbaɗe violente ne mbaɗe violé kala mbaɗaɗo violente yo ummo dow haala te so haalima yimɓe ballu ɗumen yiɗa dara fudande haɗata en jottike timmoɗe yewtere nde on jarama Oureyba
e Binta Diallo. On jarama non kadi albarka. A jarama. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde onon du on jarama e heɗade kañum e tawdede amen e nde yewtere dinguira rewɓe. Oɗon mbawi heɗitade min Kikira Alalbare na e dow lowre amen weji tati toɓɓere RFI toɓɓere fr/ff. on jarama. Yewtere nde keɗiɗon joni nde yo fillitande.